ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. Jam fagile koyne muusi mi yiɗa manjinmi ko jewdima anu yummiraɗo arwajo ɓeskuma kono foyto ɗumen jango ko wone laal fo ko ma juuɗe jiitu jam fagili koye welane sa ummima wuro ma natelade toppita juma toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Jafagili koye welani Nimso Nimso Guilli jarabi koye mojani Jamfa on defata mbaɗɗa ko ɗon defata mbimi min kam meɗa andi salminago tawde mi salminani mbimi taw ko ɗon defata non non les defanmi mais ko maaro ko gayen woni mi arno ɓedde maaro ok voilà adduno kam haaldude ma ko régime bablay deɗam ganda noon à partir d'aujourd'hui ko min jogui emploi du temps régime mako d'accord so mi dañani arde ɗo momi nodde mi haalanma holko poɗɗa defandemo puisque o sellani ok voilà kadi so ɗum ɓenni aɗa heewi ko lijjitta an min noon waddema ɗo 20 ans waddema ɗo 30 ans je m'en fous ɗum haajama lay ɗum hat placement to poɗɗa hadde ɗum anani kalanman ko kadi min no haawi mi yasin holko yiyema sah a hawni no haawi trop mais ɗum fof noon koye juuɗam woni momi gère ɗum galle o emploi de temps mo joguino mi change planning o inchallah d'accord ok voilà ni wawi wade noon par ce que so patron kam rewani lawol mi sikkani mo liggontoma rew lawol te kadi aɗen ndi ndeysan
boyde suudade fof ñalawma ara yiite ko wona gonga boyata aɗa anduno patron ma ko bandi yasin nanana nim tawad anduno oɗo ko bandi walla ka complice makko liggéey addimi ɗo hen liggéeyam tan kippumi gonɗo bandi mo wona bandi Allah na seedi haajam yo bon hen liggéeyam tan ɗum tan woƴƴimi anan d'accord gandu meɗa haala ko ɓuri ɗum aɗa lijjito ko ɓuri ɗum mais on verra inchallah ok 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 mi faami hankadi ni tan wawi wonde koɓe mbiyata ko tan ƴeekiraɓe joni ɓe ko fusi galle ko heewi ko mumen ko heɓe sa nani ɓe mbi ƴeekiraɗo mo moƴƴani cumowo galle ɓirtowo galle duppowo galle ko hono o min duuɓi nogas e ko rewi miɗa woni o galle miɗa rara ko pa o ñamata alimentation makko fof pawmi ɗuma lawol woppa ha duuɓi dutal jawta ara daro ɗo e nini yillo ko haalata tawde min hoccinto ko naatiriyam o dañata ɗum ɗemgalam ngal Allah na waɗi kam komin laami parce que erreur mais cukalel ngel ko dow woni mais heɗum ham kayne haalde koye gallam woni mi faami mais comment non non sa wi heɗo haɗama nadde erreur holno natiranmi erreur koye gallam woni e darma haalama erreur o ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo makko kanko jibini ɓiyi ko n'est-ce pas ko kanko jibini ɓiyi ko wona il est bien vrai que ɓiɗɗo koye galle ma woni aɗa ñamminamo aɗa yarnamo ça on n'en doute pas y a même pas de question donc ɗum fof ne gandi ɗum koye galle ma woni aɗa ñammina aɗa yarna mais n'oublie pas ɓiɗɗo ko ɓiyi ko biologie kanko jibini donc noon omo jogui droit arande ɓiyiko à n'importe quel moment e nawde ɓiyiko toyiɗe fof ɗum noon aɗa foti wadde hen réfléchir donc batte ɓiɗɗo so dugdi ɗon kam ko erreur ko ɗon comment artir haqqille ma non mais comment ko ɓiyiko ko kanko jibini ko ɓiyiko a wawa yaade ha keɓa e makko raison ngal banggal ay ko wino heɓan ko o jogori ko heɓde ɗum quoi o jogori pusde o bout mbaɗa éclaté keɓa probléme quoi artir haqqille ma affaire ɓiyiko accumo omo jogui droit arande ɓiyiko à tout moment omo jogui droit aussi nawde ɓiyiko ɗum il faut ko gartiran haqqille ma ɗum kam vraiment ɗum son baddi batte ɗum ɗum mi yadani hen te ɗum noon kam vraiment haftu ɗum gubba quoi par ce que wona raison so ari ɗo o waɗi ko fotani wadde walla a yiidimo e debbo ma walla goɗɗum ɗum aɗa jogui droit sa yani makko yimɓe fof ma dokke gonga mais wonande o nayi ɓiyiko non yaro ɗum ɗon wona ɗum non artir haqqille ma mi winomo ko kiram mbiɗa wona kiram kono war ses non mais comment no hiranmi ɓinguel ngel non c'est wona kiram en fait j'ai envie de wondude e cukalel ngel est ce que fami no mbirumami ni nin jogori hebdema point par ce que wiyata battiga maɗa wa jibinani taw ko ɗum addantu musdema walla goɗɗum donc ɗum ɗon ko point war ses affaire ɓiɗɗo ɗum kam woto mbadda e batte ɗum ɗon eyyi omo jogui droit arande ɓiyiko à tout moment o nawa ɓiyiko toyiɗo foof eyyi ɗum kam forani wonde probléme yaro ɗum ɗon komi ñaguiɗomo tan ceelagal hakkude men ɗum ɗon oppo ɗum ɗon quoi par ce que mi yiiɗa vraiment yimɓe ne jalma janggo walla en kalama ko potani haalde affaire ɓiyiko kam ɗum kam oppirmo hen heddi ko noon gueɗel gotel nen hen aɗa wawi wiidemo so tawi o watti arde à tout moment walla o waɗi abg o ɓurtini yo ɓiyiko ya galle mum yo naw ɓiyiko galle makko ɓiyiko woni toon voilà donc ɗum woni holɗum yo ara ɓiyiko o nawa ɗum firti ko minen min gonta yiide cukalel ngel yero écoute ɓiyiko ko ɓiyiko ɗon kam ala raison ɗon kam ay si walla tournen oɗon sujet quoi par ce que accumo nawa ɓiyiko to yiɗi fof yo nawmo so yiɗi o nawmo ɗo ha mali ɗum c'est pas tes probléme ɗum woto waɗen haqqille ma ni so Allah rokkimi ɓiɗɗo inchallah annema yaaden to beleɗa foof ɗon ko ɓiyiko ala probléme accumo nawa ɓiyiko pour gaynen kaɗo haala won seeɗan goto kalan ɗum terrain ji ɗiɗi jinnon ko kalden hen quoi après ƴeewen kalis no natiri ɓuuri wadde important aɗa andi sa halni kam non boy en fait non yejjit kaɗo non yejjit kaɗo nda jungo yejjit kaɗo accu kaɗo haala yejjit kaɗo mon ami aɗa andi cukalel ngel non wono mbadde batte ɓiɗɗo en fait o tolnayam to ganduɗa mboɗo andi je t'assure elle komin jibinima mi faami
Et puis je me suis habitué à elle. Et puis du day mako. D'ailleurs so mi jipi mo mi tawi mo do o dogo o maboy dewam. Ça fait tellement plaisir et je veux pas perdre. On lance et on ligne. Mais aussi affection nati mais ana hani gogo ko don tan karen hala terrain men di on ko ri on jonnon man badate dendi hectare uji jogimi de ah oui hectare uji jogimi do e tubab jala ah oui en tout cas mi yidi terrain ja o ko terrain dido so kanyum nodda mi sikki kanko noddara wi mun a wodi wi mun a wodi ok wars ala wi mun a wodi wars ala don kay en dugudata do mami arte makko wi mun a wodi jawten ha ngay nen non jettu appelo non jettu action Nene naam bingelam nanushi koni badda ay merci mono badda mama mboɗo mi yaa wonon jaa pare effectivement mboɗo mi yaa e kalif mala bingelam gel ɗum ɗo kadi ne wayno gasi ha laaɓi ni dans 2 semaines anne hoto wi noon kala ko heddi ko ko an jeeyi affaire o joni fuɗɗi musdemi de joni mbaɗmi réalisé ko mbaɗmi ko moƴƴani ko mbaɗɗa ko tigi moƴƴi ɗo e 2 semaines joni min ko no wayra yam min alande an 2 semaines sa wondi hen ko heddi ko fof kay ko an jeeyi ko famande bon tan découragé mi konko fonno hokkude kam non dañirmi pouvoir non wallahi ko gonga eyyi joni kam ko waɗatno on kadi waɗi ha gasi gadi kam so junngo yettima e dade ɗeɗɗere yawtani ay ko bondim ko de toute façon mboɗomi fadi min jalta seeɗa wodo to min jetti ɗo jeehe garton ay nen ko bondim ko no mbaɗɗaɗi no feewi ha ma yimɓe ko haaloɓe ewa après yimɓe ɓe watiftade ɓe ekay ok bismillah Assalamualaikum babu baton alhamdulillah bara fofti makam mawɗum alhamdulillah alhamdulillah natasha mawo non tallo seeɗa seeɗa a yari kaje ma wallahi leɗɗe ɗe joni komi jinnoɗo ruttude battari mais ondo gogo yasine ala ɗo hen te kanko kadi wallanno kam no haalnomi no mbaɗanmi joni mi miijino beele mi rotta enen foof ñamen o biyama mi rottanma banggue mais an koye galle hen jeeɗa hay so yasine ala ɗaɗa wawi wadde foof nani andi ɓandu softani e nokkane kam tan après min gaddanan mi ñaama nani ay bas min rottanima ma ñaam eyyi mami ñaam sabu jaaɓi hande o mi wiyomi softani mi wawi sellade mi wawa wadde ko heewi balle kam mi etta nani ko mbaɗɗa fof no wawi gasde galle ka ɓiɗɗo galle o wallah min somin rottanima minen tan ɗa hen min mbawata ñamde normal ituɗe tan ituɗe eyi somi ala ɗo no mbatton mata anda mawɗo ko lekki guuriki dane ma hen so yanani hikka tan yana mbo wuuri yallota mijoɗe ɗum ɗon kadi nani hen duuɓi dutal inchallah duuɓi dutal ok wadde tan mi rottanma nen eyyi moƴƴi inchallah ok est ce que eyo an ko suuduma panomini mba jam mer gonnomi koye haalandema kumal ngal ñalawma nanggama kumal susa e mamoudou an ko an e bamma jahata onon ko moyta komi garnoɗo haalandema watta hen hakkille ma nene fata mère ko kalon mami ñanden ko quoi tu vois mère sabu Allah komi ñaagiɗomo tan jaltine kam e ɗeɗo gueɗe quoi mi yahani kumal mi yahani dewgal mi yahani cuddungu hay cuddungu ni jomum ni tawtorta he par ce que ñohit koko yaltina e mburo ha laaɓi ceer ɗum ko punchline no rapparaji mbiyata ni mère vraiment ayi accam tan mi naata jaltine kam ɗiɗo affaire sabu Allah komi ñaagiɗomo rek quoi vraiment mi yahani safra aɗa andi maale ɗe jiimi aɗa waɗa ɗe ko maale yidde hoynodemi min i an min ala mo joguimi so wona onon ala mo jogui ɗon so wona min dendagal nde kalan mami haala ngal ɗo jamal ha ɗo woni ɗo hande ɗo ñalawma nanggani foti humede ɗo dana dari tan nde darde aɗa andi kam ma iwu ɗon ngal ɗo kumal humoyta ngal ko ani bamma wattu ɗum e hakkille ma mbaɗa ɗum e miijo ma mbaɗa ɗum e darde ma kadi ko hunde nda wawa salade kala ko neɗɗo wawa salade waɗat tan ko noon wayano yarude safra min mi jaɓata darde mo ɗo ɗo hoynami ɗo ni mi jaɓata ɗum de watten hakkille ma de ko darde ma de
hay goto remplace tam ɗum jinmi haalanden mère vraiment min ko kalmami ko min komi saliyanke quoi mère eyyi min vraiment non mi jaɓani nadde ɗum ɗo mère min somi wi ala ranko ala mi wawa darade bedda mbaɗa kasa mbaɗa waɗa révolution e nder gallam kadi mbaɗa yiyoɗo injustice mbaɗa wuuro ɗum mère nden so waɗi ɗum firti komi fausse mission min komi naafidi grand ko tiiɗi hoore o rondimo feere makko mais yo ronde feere makko kanko affaire makko hen quoi tu vois. Sar Maimouna Chicken woni koto Amérique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkondir e makko dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirta dendagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkodir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liddi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle mon jokkodir e Sar Maimouna Chicken mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi. I have fresh fish, I have shrimp, I have smoked fish, dry fish, I have calamari. Mashallah. min gacce kam tan vraiment mi wona retraite mais vraiment mi wawa sappo la mère wor ñagon ko mi wawa wadde ndema kalantuma mine ka saliyanke e darde maɗa e génération ma kono min ka jaɓiyanke ɗo am ɗo ay ko mbimami ko ala ko firtata ɗum de sowona jomiraɗo ñalawma nangaɗo o kay sen guuri en celli ha en kawre on ñalawma safray ka jaho ka kumo yo dewgal ngal ɗum ko ɗum woni ko mbatta ane bamma sen tawtorama on ñalawma kadi mi haltanma kadi cikkumi so mami haala mboɗo haltane nananami ko an humoyta dewgal ngal a nani ɗum de cikkumi de ko kalmi ko ɓennani de naati koye noppi ma he ko ɗum wonata ko woni ko foti wonde ko de mère aɗen min wonen gueɗe ko an tan suusi wannudemi ɗum quoi kono innama aade dara he dun baba adama he bawɗo wannudema an ko bannatam te a toñi kam noon ha yesso Allah mais ala probléme ɓayde ko ɗum jinɗa no woyi nenam tamperam ɗo nde fof ko onon dardam nde ɗo fof ko onon tinnaram ɗo nde fof ko onon so wonti mi yahata hami ronka haaldude e moɗon goto e mon jaɓanami min ko gonmi ko maynammi ko wadde ko firti wonɓe ganduɗa de méritani tampere ma so Allah e kono koye hoddiro jeeya neɗɗo kay sen yaha anda ko tawata ɗum e lawol muɗum hunde fof ne wawi tawde ɗum hen yo andu yeehi tan andi to fayi walla ne andi ko tawata ɗum e lawol muɗum men haala men jurka dabba foof ñalawma nanggama mi werta hen gati an a wona nana kalanteɗo gotol nana ko an humoyta ɗumani bamma watten hakkille ma ɗum tan mbiyanmami a nani ko kalamami ko a nani ɗum ɗum woni ko latto kasi ok mère ok c'est bon nani fan Nimso Guilli, Nimso Guilli, Nimso Guilli, jarabi mojani. Nimso Guilli, Nimso Guilli, Nimso Guilli, jarabi mojani. Aminata? Amina? Oui? Viens ici. Faire là comme omelette. Alors, assez de poivron. Hein? Poivron oud. Ok. Pardon.
ayiti no kam hanki la sofi kam no hewi hay dara kenna hey hono wata to mi de hanki wari kam sohla hande inna dara hewani wowlu hono hewi Vivi député on ɓe mbaɗi essuwe quoi non hoto Vivi te joɗo woto wi makko sa haali oɗo diggana kam hoto Vivi ngir Allah sakko noɗo haalan hay dara ça je vais le gérer à ma manière lawol ma to won hen fewna ko wet ko hoto Vivi ok je vais gérer ça narmay riidam heedi Asikando. Asikando. Pourquoi? Pour plusieurs raisons. Ko adi fof. Badum aɗa woɗɗi kam. Ko adi fof fama ko bingelam. Hay so taw mi wona bam mako. Si taw hay so taw mi jibinani moy duholam. Hande ko bingelam. Deuxièmement ayino min mbayni. Somi jipima mi tawani moy galle o mi yewete parce que ko tampinta kam ko yehi ha wonti hunde mo ganduɗa en fait je sens pas que ko bingel janane sentiranno e makko ko bingelam min jibinimo et puis hande sen jalti somi wiyani hay gor kaltum jaaduma e makko yimi mbiyen kam bingel ma et je réponds oui ko bingelam kañum woni afawam et tout donc sa yiidi an jettudemo mbiɗa an nawma galle yumma ɗum woni premièrement ko muusi kam hen deuxièmement e inconvénient woni holɗum hande a arde e makko e nder galle imagine sa yaltinimo e galle o nawɗamo galle yumma woɗɓe no mbawi miijade est ce que wona min woni mbiidemo ya yaltin cukalel ngel galle o wasa wondude e meɗen ça sous-entend ça je veux pas hay so wona yimɓeɓe comme miijoto ko c'est pas valable parce que kala ko neɗɗo miije neɗɗo so taw wona gonga tu devrait être fier mais le problème en est que gagnanmi tan ko yewende ayyewtaki aɗandi faamo no wayamani o wayan noon hay e bammak jibin ɗon cuklel wona naafik en andi jiɗɗo ɗum ay sa ñamli cuklel moƴƴe mawnidat hen sa ñamli mawɗo kadi maydat hen wadde cuklel yejjitta te kadi mi hangak mbeɗa andi aɗa yiɗi gertogal e coppi mum no jiɗirɗa kam ni noon jiɗirɗa ɓiyam noon jiɗirɗa kadi famille am c'est normal mais noon wasi amema walla kadi mbeɗa rotto mbeɗa ñaagoma sabi Allah o teftom e jeu uji makko a wona neɗɗo fitin dito o dilinani ni et en plus je me sens sécurité e jungo ma en tant que mbeɗen serment mi hulani min kulam tan ko wasɗen mais en tant que mbeɗen serment comme mbarode gonen ɗum wotta kalko pandim tan mi liɓat ɗum ɗum wotta sûr wasta kam promis juré baɗon mi ƴeew deuxièmement baɗon ha para gertogal a yiiɗat boccolɗe ko boni boni ko mbaɗa hen omelette ou bien soufflé de la plat non franchement mi weltini te an woni cadeau am dalla c'est normal joni noon jiiɗim ñagaden
ndokka kam hay sika 15 jours mi nawmo galle nenam hay so wona haydar sax gonede intimité men mo wawa ɓeyda toppitade yi to jaltirɗa mbiɗi teldude ma mi ƴettata mi wawa toppitade 15 jours tan ko garto adi ko jettata e tama tinno tan non an comme poɗɗo toppitadem tu sais comme jiɗɗo waddem démonté pièce par pièce aɗa no wala mi rendin aɗa huuli nguleki ay no wulide to mi rendin rendin mo ubbani kilimodi ay non aɗendi oɗo kilimo so ɓurti supa manda so ɓurti oɗo wat bandam ɗo min jiɗim sa yo won naturel ɓuucete de est ce que wona min jogo ɓuucade mais attends to cukalel ngel woni o ala ɗo jimo wanne jungo ma ko Nimso Guilli warhaɓe giɗo mada yaga wonta nimsa Nimso Guilli warhaɓe giɗo mada gobba wonta nimsa ay mimber jigi jam sudam kon bonam de wo pan mo deja o gane wonde jom suudo muɗum kon jom suudur mum yiɗirum ko jawdi tan sanani nimso wiya cakal golle nde ceranda waynaki ɗaccudamo kanko goto winde makko allah addi nimsa gata jontaɗo ɓe ɓurti kono gontuɗa ko gañu Guilli a feji bonande fo sahaɗa hollitam a haalanama oto yiɗama yikko jeybama ñani ñamde buuɗi maɗo ñande fo mi ñena haala caloɗa ka muɓɓuɗo kite nafe kala ne gongo boni ɓernde o takki debbo ma e garde reno serde nimsita innama Nimso Guilli nimsete mimi nimsete mimi nimsete mira we nimsete mimi nimsete mimi nimsete mimi nimsete mira we nimsete Nimso Guilli warhaɓe giɗo mada yaga wonta nimsa